اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل خير أمور آخرة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح وفس علمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق علمتنا وولي أمرنا. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. قال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده Nabi Yusuf alayhi salam be der ikoin awo o yidi kanko man do annabi Yusuf o yidi be jariboje latide duude o munyi aran man be koci mo be cakkin mo der bundu jawmirawo subhanahu wa ta'ala wurtini mo der bundu bawo don o wari o yidi be jarri bore didapre kayre woni debbo lamdo dabbitimo wari haadimo bi kanko on dabbitidum sababu man wari o nasti dangay bawo don der bawde Allah jawmirawo wurtinimo jawmirawo labbinimo holliti yimbe fu kanko man o wadai kugal gal balde bodo kanyum tefimo bawdon jawmirawo warjimo o hebi lamu o lami misr o lati der waziri en misra bana be biyata ministre ko o ardani bo trésor mabbe bana ministre de finance jawmirawo subhanahu wa ta'ala wadi dalila yel kanko annabi yusuf ha warta misra man do dalila koydol koydol bo en bino lamdo hoydingol o hoydi na ilatidi jeedidi paydi dibo jeedidi poydi poydi do ngari nyaami paydi o hoydi butali jeedidi kecci mardi bikon dibo jeedidi jordi ngari nyaami jeedidi latidi kecci o mopti kala yimbeji mako pat daga marbe darja daga andube o wari daga sirobe mako bana buude en dume dume be pat o jami be hala koydon gol be bi min anda hala koydon der kejo mako don jarnowo mo kanyum on siftori jodo dinodo be annabi Yusuf ha dangay kanyum man on bi accera mi ha dangay mi yan mi tawoya
Yusuf to mi tawi dum mi wartiranan on be kubar ndanda ko ndanda kubar koy don gol o yihinde o wari o tawi Yusuf ayyuha siddiqo o wiidum ko wadi o wi annabi Yusuf ayyuha siddiqo ngam Yusuf alayhi salam fasiran nodo be koy koydi mabbe kambe be dido derken majum o ma o wi o do tammi disego sondu nyama do mudum o bo kanyum bo tammi wurtago e ha yarna jawmu disete do disama kanko o wurtake annabi Yusuf gongdudo na walla gongdai o gongdudo kanjum de o wari o nasti o tawimo do o yimo Yusuf ayyuha siddiq ya an gongdudo aftina fi ruya o yimo yo wi amle do hala koydon to sababu majum do wadi ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala wurtinimo dangay sababu man ha jawmirawo noy wari ardinimo ha der lamu misra ha don man derdi ko en go ngari jami jotta kamna hokkere wadi derdi ko en ngari ha eta de ngari ha eta o anditibe kambe be anditaimo ngam fabbi ko be ngairotri e didabol bo annabi Yusuf hande kamna na don mari dume dum mari wato man yo hunde do hayba man do lamdo a wari a tawi dum do ferli a wawan sutinda go dum na kambe be pamaimo e pamay dum kanko woni annabi Yusuf alayhi salam amma kanko de dum derri ko en dum mauni ko en gam ha be cakkina ma habundu o wadai dubi no gas o bingel mere amma kambe ka wakkati man bo be maube be sappo fu be maunoto mo to har don de o yibe kanko wanditi be o wiyata suka en mako ko ce be do do bernebe babe bodde kakkilanebe de o wari jabbitago bo o etani be bo o jami be ton onon kam on noy be biyata yo min sappo e go ha babirawo amin min sappo e go min sappo e didino goto amin majji jotta min lutti min sappo e go goto luttudo do kanyum woni sakikejo majjudo do e kanko bo woni pamaro amin babirawo amin don kanko be biyata binyamin kanko babirawo amin ida sedugo be mako ngam haadume ha hebo kanyum man do heba ustira sunu mudum do annabi Yusuf alayhi salam to har don o wiyata be onon do lattoto wanan onon do on yitere on ngari horugo wuro am be bi a min bibbe annabi Yaqub min babirawo amin annabi jo min garay ngam min bonna har lesdi o wi to bana bidon man de bidon on sappo e go on bibbe annabi Yaqub to meti wargo kam mi metata etan go on seto on gardani am be der raw modum do on hollata mi yo ko biidon do on do mari gonga ha do man do dum etani be dum lowani be cede bo noy ha der boroji mabbe be anda de be kuuci yottago mabbe be biyata baba mabbe yo to ndamin gartiri min gartiri nyamdu kam amma lam do wi min yo to min gaddai derdirawo amin binyamin fu o metata etan gumi dole bo etugo kam sey be jabe eto yam ngam hokkere do yago etaman do wajibi de be ngari e pisti boroji mabbe be ndufini be tawitoy be tawinda jawdi cede mabbe bo lornani be bembi ah dume da bititen nda lamdo do o teddini min nda o etani min nyamdude de no yidi fahinda cede amin kayya baba ya babirawo amin accu min lemin jahabe min rawo amin to min jibo min do besdo be mako bo dume be dimgal ngam lamdo ko moyto o yido o do hokka dum dum dimgal o hokkata kanjum o yi be mbeta wanastadu hamla ba'ir hamlu ba'ir min besdo ro fahin dume hunde do dede ngelo bangota dede dimgal gotal haado man do annabi Yusuf alayhi salam de wibe bannido be ji be dabbitri baa mabbe be boli be mudum ni ha baa don be jali baba acci binyamin be ngardi be binyamin ha misra yottago mabbe o andi nda do derdi ko nabe sappo be sappo e go har don o wiibe berna diddido o andi bo nda o woni derdi ko nane wadi dabareka fu to komoy fu be mbi'a wayne on gonde ha suudu an bo wayne gonde ha suudu an wayne be wayne jotta kam lutti mi nyikogo o ah no odo kam lutti fere mudum be mbi'a ni o wi'a to de on kam de o lutti fere mako kam acce o kam min wonde sabbe mako har don hooji e baldi har don o yewtimo kadi wala mo andite min woni derda min sakki kejo mada min wete Yusuf har don kam en andi be jam tindiran kadi ha on bo ha fama hakika do kam derdi ko gomal har do man do o wi amma mi tammi wadgo dabare ha lutta har amdo amma ko ngira ngadmi fu tata yi cirum derrabe ta wi derrabe meden dandada
o hardon kadi o fewji be kadi o etani be de o eti o wiyobe kocha mudore etrude be lowa ha dongal miniko de be ngati har dongal miniko man do jotta kam be do charji kuje mum don gurto misrani oneli yimbe don goyna bi heya onon settewal on gujji be bi a minin min garay ha min gada bonon da har lesdi minin min andanguika do man de be bi banne so en bi to jotta kam be puddi lingo hiddo ko be linya o jamibe arti aran kam be bi ko moy wartiri mudore do min don gokka dum dimgal min gokka dum dimgal do kam jobdi mum ngam wartiri har dum bibi kai minin kam min garay lesdi do ngam min gada bonon danini yo jotta kam de latta ke ni do be chali sey be bibe yo jotta kam e to min tawi her modon noy kita majum be bi ah kita ha amin kam toni goddo be tawri dum hunde kanyum an wujji ko mo wujji do kanyum marim to be bi bodum jotta kam e puddi lingo kadi ha be do linyago be linyi fum be timmini lutti dume lutti bin yamin kambe majum ma nilabe man do nabe dabare ngari be kai gel kam nabi gel ko en linyay bo be bi kai wala non fu de lattini onon be bi o min koji kam sey linyon do man bo birabe irtin do gal non be tawinda hunde do jotta kana hala timmi be nangi hore ko e mabbe kambe ben bino yo ko moy hunde do ko moy mo be tawi a der dongal mudum kanyum wartan yo jeyado to dani hala timmi kanjum qalu be bi tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard on andi min garay minin gam min bonna her lesdi wama kunna sarigin min lataki min rude qalu fama jazaohu in kuntum kazibin no jobdi on majum do to on lattake on pewan galu be bi jazaohu man wujida fi rahlihi fa huwa jazaohu njobdi majum kam kala mo be tawi hunde man ha dongal mum fu kanyum on woni jobdi man be bi yo kazalika najiz zalimin banni min jobata tonyibe bi mana wuibe ha amin ton de lattake jotta kam be tabi kuje ha dongal bin yamin tanassala ikhwatu yusuf ila al-aziz lamma ra'aws suwa'a qad ukhrija min mata'i bin yamin jotta kam be nasti noy be nasti losago kadi jotta kam ha aziz wakati de be dari etirgal go wurtinama ha der dongal bin yamin galu be bi in saraga fagat saraga akhu lahu min qabl to wujji na derdi ko bo gujunodo yu'nuna bihi yusuf alayhi salam ko be nufi be majum do annabi yusuf be bi ah to wujji na nadum hunde horre derdi ko bona gujunodo wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi fa asarraha yusuf fi nafsihi yani al kalima yusuf sirri kalima wol gol do her nafsu mudum allati badaha wahiya dume o sirri annabi yusuf man ko osirido antum sharrun makanan wallahu aalamu bima tasifun antum onon sharrun makanan onon burata hallugo nokure alla andi dum ko sifotodo ay taskuruna ko bioton qala hadhihi fi nafsi don der nafsu mako der nafsu mako wi non walam yubdiha lahum wangina naybe wa hadha min babil itmari qabla dhikri do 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 dum babun sigago hunde daga yeso wanginaide na goddo wawan hunde adon numande der nafsuma amma noy ayewtataande awangintande wa huwa kathirun wa lahu shawahidun kathiratun fil qur'an irin nido man do duddum wodi shawahid jiman duddi her qur'an wal hadith wal lunga fi manthuriha dum don her ngewta non wakat fere her manthur her berte non wa akhbariha e khabar jimudum wa ashariha e gimdi wakat fere be do gima ko nandi e bannido man do holla nda ko goddo man ko onumata ni non der berde mako thumma lamma taayyana akhza bin yamin wakati de tabiti jotta kam bin yamin do onan o kanko man do be kojan mo wa taqarrara tarkuhu inda yusuf bi muktaba itirafihim wakati man de tabiti jotta kam dole sey be acca bin yamin do ha annabi yusuf ngam kambe ben iriti be hore mabbe na kambe ben be bi non sharia mabbe wadi ko moy to wujji do kanyum man on warta jobdi jotta kambe nasti sharau yataraqquna lahu be nasti jotta kambe do delmana annabi yusuf
yode fo na hawo alayhim be nasti be don gada endam ha be kibano be koci tira derrawo mabbe faqalu ya ayyuhal aziz ya an lamido inna lahu shay'an kabira bingello do mari babirawo tampudo ndottijo mardo dubi yu'nuna annahu yuhibbuhu hubban shadida ko be nufi bo baba man do yidi mo masin wayatasalla bihi an waladihi alladhi faqadahu o heban be mako do o bortoro o heba yo o ustinoro o suno ngo o mari herbernde mako do hala bi ko kalkunoro be bi fahus ahadana makana hocu goto amin de sanji bin yamin badalahu sanji mako yakunu indaka iwadan anhu odo man do latto kanyum sanji bin yamin inna naraka min al muhsinin min dari ma an do der mo'inobe der lambe mu wato mo'jube al adilina adilien al munsifina wadobe adilaku al qabilina lil khair jabo do der lambe jabobe khairu qala ma'adha allah o imi moltarake inde jawmirawo an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu o minin kaimi molta rake jawmirawo wala no wadata mi hoccani goddo mo wala ko wadi yam kam minin ka to min koccan min kocca mo min tawi hunde amin hamudum kanjo wi ma'aza allah mi molta rake inde allah an na'khudha min kocca illa man wajadna mata'ana indahu sai mo min tawi dume mo alko amin don hermudum kanjo min kocca ta ay kama ultum wa ataraftum bana on bi bana on iriti wa in fa'alna ma tatlubun tumin kuwi ko dabitirdon min do kam inna idhal zalimun den kam minen min tonyibe ayna kun gad akhafna bari'an bi musnib den kam lattake tumin gadi ni kam min koci goddo mo wala ko wadi be goddo fere zumbudo o ni on فَلَمَّا اسْتَيْأَسُوا مِنْهُ خَلَصُوا نَجِيًّا قَالَ كَبِيرُهُمْ أَلَمْ تَعْلَمُوا أَنَّ أَبَاكُمْ قَدْ أَخَذَ عَلَيْكُمْ مَوْثِقًا مِنَ اللَّهِ أَنَّ أَبَاكُمْ قَدْ أَخَذَ عَلَيْكُمْ مَوْثِقًا مِنَ اللَّهِ وَمِنْ قَبَلُ مَا فَرَّطْتُمْ فِي يُوسُفَ فَلَنْ أَبْرَحَ الْأَرْضَ حَتَّى يَأْذَنَ لِي أَبِي أَوْ يَحْكُمَ اللَّهُ لِي وَهُوَ خَيْرُ الْحَاكِمِينَ ارْجِعُوا إِلَى أَبِيكُمْ فَقُولُوا يَا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون لما يئس إخوة يوسف من إقناع يوسف wakati de derrabe annabi yusuf do be tai gikke wadugo kambe man do be jaloto annabi yusuf do ko be bi annabi yusuf jabana be do man kambe tai gikke listirdadi ahihum be tai gikke hebgo be kocita derrawo mabbe wete binyamin bi sababil mawthiqil ladhi qada'uhu ngam dalila bo ngam wodi kabbotiral ngal be tai dum li abihim birrihi ilayhi be bino baba mabbe minin min to min gurto dake be binyamin do min aynan mo wala no wadata min gartidaye be mako seyto hunde man de natini min fu na non be bi baba mabbe to kanju wadi jottakam khalasu in faradu najiyan be gurti be jeyi jottakam be don gewta hakunde mabbe
ɓeɗo carwotira no ɓe gaɗata ayi tana jawna fima baynahum ɓe jeehi noyi jotta kam ɓe nasti ɓeɗo carwotira gala kabiruhum mawnirawo maɓɓe wi wa huwa alladhi asara bi ilqa'ihi fil jubbi kañum on sappinoɓe nde ɓe mbi ɓe mbaramo na yahusa kañum on sappi ɓe wiɓe yo ta mbare nde ɓe mbino ha ɓe mbara annabi yusuf o wi cakkinemo har ɓundu kanko man ɗo kanko on wi ha ɗo bo ha ɗo o yi alam ta'lamu anna abakum qad ahada alaykum mawthiqa kadi on anda babirawo moɗon hooci dow moɗon alkawal minallahi ibgo e jawmirawo na mbiɗon lataruddannahu ilayhi on lornanmo gartiranmo her mako faqad ra'aytum kayfa ta'dharu zalika on daari hande kam hunde de kam no nde saldori en kabdi lamɗo salani en wa min qabl ma farrattum bi yusuf on andi ko arti bo nda ko on ɓeetino dow yusuf ma taqaddama lakum ɗum ko artani on min iba'ati yusuf anhu ko on jeebi yusuf accini annabi yaquba falan abraha al arda min kam mi seedata ɓe lesdi misra kuuce min hamma kam mi luttan ha ɗo ay hazihi l balda min kam mi seedata ɓe wuro ngoɗo hatta ya'dhana li abi sey to baba am duganake yam wiyam mi lorto birruju'i ilayhi ɓe lortago dow mako radiyan anni o yerdake o wiyo mi warta sey to o yerdanake yam to na noon min kam mi huccata aw yahkuma llahu li walla bo jawmirawo hiitanoyam bi an yumakkina min ahdi ahi bi an yumakkinani no allah hokkanmi wato o hemñinanmi dow hooƴugo nderɗam wa huwa hayrul hakimin jawmirawo kanko ɓurata hiitoɓe thumma amarahum an yukhbiru abahum bima waqa o wiɓe to on kuuciɗo gecce babirawo meɗen ko laati ɗume saali no saali ɗo mbiyemo ko saali man afa an yaadurahum ɓadima no o jaɓa geldol maɓɓe wayatanassalu ilayhi mimma waqa ɓe keɓa yo ɓe gurtoro her mako ɓe ɗum ko ukkiɗo na ayi ɓe kamɓe gaɗi ɓe o to ɓe gettimo danda no saali yama baba man ɗo dalila man o yafoɓe o fama na kamɓe gaɗi hunde man ɗo nde ɓurɓe sembe wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi hammajo ɗo o wi wama kunna lil gaybi hafidin mbi on baba minen kam min anda gaybu tomin andino tomin gari ɓe binyamin binyamin hoocanno e tirgal ɗo damin gurtodotta kono ɓe mako soyde andugo man ɗo kanjum waɗi min anda min kooci mo ha min gari min ukki de ko min ukki kanjum o wiyata wama kunna lil gaybi hafidin ay ma kunna nadri bi anna binyamin saraka shay'an min anda binyamin ɗo wujjan hunde no innama sa'alna al aziza o nde kam ma kunna nadri bi anna binyamin saraka shay'an minen kam min anda binyamin woodi ko hooƴi fuu innama sa'alna al aziz innama sa'alana al aziz andu aziz lamɗo misra ƴamimin ma jaza'u sarik ɗume woni jobdi gujjo to ha moɗon faqulna ahzuhu min mbi ko moye wujji kañum man ɗo kañum on nanguete kañum man wartata noy jiyaɗo was'ali l qaryati allati kunna fiha ƴam wurongo min goni her muɗum kañum woni misra ƴamme ɓe mbiyata baba maɓɓe annabi yaquba nela ƴama nder berniwol misra noyi haala man noka salori wal iru allati aqbalna fiha e settewal on ngal min ɗummidi ɓe muɗum na woodi ɓeɓe ƴummodi daga kan'ana ɓe gardi misra ɓe mbiyo baba to a jaɓanayi min bo nelƴam ha misra dede ko laati e to na noon bo woodi ɓe min ƴummodi min gaadi jahangal kamɓe man bo nelu ƴamɓe ay allati rafaknaha an siɗɗina wa hifzina wa hirasina ƴamɓe ɓe min jaadi misra majum ɗo dow haala gongako amin e renugomin min ayni binyamin wakkati min jahanno wa inna la sadiqun min gonɗuɓe her komin gecceteɗo fima ahbarnaka bihi komin gecceteɗo min annahu saraga wa ahazuhu bi sarigatihi kanko binyamin o wujju enon noon bo ɓe nangguirimo ɓe guykamako bisimillah
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم وتولى عنهم وقال يا أسفى على يوسف وبيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون bandiraɓe hamma maɓɓe biinoroɓe ɓe cakkinamo ha nder ɓunduɗo inde mum Rawbil amma mo wari waddi koltal lattiɗe ñande ɓe mbi wato man yo hunde ñamimo kañum woni Yahusa ni on deyde no woni qala lahum o wiɓe kama qala lahum hina ja'u o wiɓe bana wakkati nde ɓe garno ala kamisi Yusuf bidamil kadib wakkati nde ɓe gaddino koltal annabi Yusuf ɓe ƴiƴam ɗam fewre na ñande man ɗo ɓe gaddi koltal nda ƴiƴam ɗon har magal ɓe mbi bo sundu ñamimo wala koko waɗi koltal sey ƴiƴam o wi e sundu nduma e ƴoyndu sundu on ni ndu wara ndu ñama goɗɗo ni an kam toggowol mako ko seggo sekata daga ɗon kanko kam o jaɓanayɓe ko waɗi goɗo man nda o yi ɓe gaɗi fewre amma fewre man ɓe mbo'inayi nde fewre man nde wettere o goɗɗo nin noon an hunde ladde ñama moni an toggowol wala seki wala ɗume an ka supta ñama bana goɗɗo on to ñami lingu itta ñama kusel acca ɗume acca ƴiyal non waɗoto to on daga ɓe gartiri toggore nde ɗo ɗo o laari nde o tawi kay wala batte bana sekan nde walla ɗo walla illeji ƴam tan kanjum ni on o jaabiɓe to har ɗon man ɗo o jaabiɓe bana o jaabiɓe wakkati nde ɓe garno ɓe mbi annabi Yusuf ɓe mbi ɗuɗɗu wato man yo sundu ñamino ɗum ko o wiɓe yo bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil o wi naftuji mon jaknani on kuuje tan on gaɗi ɗum amma muñal boɗɗum o min kam mi muñi zanna annaha ka fi'latihim bi Yusuf o yikki kanko kam bana ɓe gaɗi Yusuf goto ni on ɓe jii ɓe gaɗo yinoyi Binyamin bo miñi ko bo summa tarajja min Allahi an yaruddahuma nden waɗi o wiya ɓadima kanjum woni taradji ɓadima jawmirawo wartiranan mbiɓe ɓe fuu auladuhu thalasa jotta kam nda Yusuf nda Binyamin nda Rawbil binoɗo yo hamma maɓɓe fuu kañum wi biɗo mo wartata jotta kana warti ɓiyiko en tato o yiɓadima Allah wartirananmiɓe ɓe fuu maɓɓe Yusuf be Binyamin be Rawbil waladuhu akbar ɓiyiko mawniraɗo alladhi dhalla fi misr on lattiɗo yo joɗiɗo her misra muntaziran amra abihi bil audati radiyan anhu kanko kam oɗon rena sey to baba mako on duganake mo wi o warta ɗo dow yerdu e mum bo ni on hiddo ko warta aw yatamakkana min ahzi ahihi Binyamin khifyatan walla bo o heɓa o hooca derɗi ko ɗo ɓe cutcutka o na to o wawi wadgo ni o wujjitamo bo ɗo bo nana o hoocitamo ɓe kuuca o wali haza qal gam kanju o wi asallahu an yatiyana bihim jamia innahu huwa al alim kanju annabi yaquba wi ɓadima jawmirawo wartiranammiɓe ɓe fuu ɓikkonan fuu innahu huwa al alim jawmirawo kanko woni anduɗo bi haali yaake am o gam oɗon nder oɗon wondi suno caatuɗo o woyi ha guite mako ha majji o ha o wumi o alhakim jawmirawo gonijo fi afali yiyer kuuɗe mako ha kuuɗe Allah ayiyata ayiɓe wa qadaihi wa qadri kala ko giɗen Allah hoddiri fuu
non man hani du wona allazi wada kull shay'in kanko on wallidi kala hunde fu nokkure mud o watawalla anhum ufirliti o accibe wa qala ya asafa ala yusuf o cho suno mako do annabi yusuf Allahu akbar ay jaddada lahul husna ibnaini al husnu dafin bikkon mako didon kany woni bin yamin be rawbil ngari kestitinani mo suno mako arturo suno latino do mo umari mo yusuf ala yusuf do yusuf wabyabbat aynahu gite mako danwi de garti de panmaje daneri min al husni fa huwa kazim ngam dalila dume ngam dalila suno kanko o metado ay sakitun la yashku amrahu ila al makhluq kanko annabi yakuba o jeedi do o sinkitita ko kanko do o sinkata o sinkanta bibbe adama tagadi fu kanko suno mako do to o sinkanan jawmirawo on o sinkanta o sinkitita ko sam fa inda dhalika raqalahu banuhu wakati man den bi ko en fu jotta kam en dam wartani be jurminimo be biata mo hatta takuna haradan ya babirawo amin asedata an kam adu wol wa hala yusuf hala yusuf ha tampa hadum tampine ay daiful quwa hangarta atampa sembejo aw takuna min al halikin walla bo ngarta der halkube bimaana amaya atilfa awarta hunde mere ay nakhsha alayka min atlaf min ukulane tilfuki qala uya tabiyiko in inna ma ashku bathi wa husni ila allah min kam nahamodon misinkiti sinkuy am kam allah misinkanta wahdahu feremud wa a'lamu min allah ma la ta'lamun mi andi her allah onon hunde onon de on anda ngam o andi yusuf biido mo hoydi ko de sappo ego o sujidani dum nange be lewru bo fu sujidani dum o andi dole dum wadan to kanjum o wi be mi andi her allah dum onon ko onon anda ay a'lamu anna ru'ya yusuf sadiqat mido andi koydol yusuf gol do gol gongdugol wa anni sawfa asjudu lahu mi andi mi tammi sujidan gum o bismillah ya bunayya يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين يخبر تعالى أن يعقوب عليه السلام جومراو دو أندنا ينهال النبي يعقوب أنه ندب بنيه لاستكشاف حبر يوسف وصلني بيكو إن بنجهاب بنأبئت حبر يوسف وأخيه بن يامين وبلوري جهد أبئت يوسف بديرهم بن يامين وأراد منهم ألا ييأسوا ودبت ربي تابت أجيك لو وني صفة قد وجود ومر إيمانا كفو بي آدم تاتا أجيك نحن نغا عدو مري جودي تو جودي ما ونا كيني بي أكاي جوتا كم من كم إتي تمولي بي آدم مارا جيك بوات بي جومي راو سبحانه وتعالى نا قد نيوا بي أيو من كم تومي ماي مي أندي من أستان يتي لو بو تاك جود لو فتانو منو جومي راو كوندي تو أودي حاجة جيدل بي ماكو كنكو بو يدي جيدل بي ما e konde to goddo wala haaje gidal be alla alla bo wala haaje gidal be mako kanjum haanay goddo on o nyewa den to o yi nyew mako satini o hultora ko julanta ko ciumantoda ko gokkata sadaka ko wadi ko kabanta hugo kude bodde do funga andi nyalde man de wada bi adama daga ajamo dume fu an wadanta hore mada bandu fidima tap bawo don ayi be gadda lekki huwata daga ayhanan hore mada bawo sudu awawata sebe tige daga don man awawata lekki ka ado hoja
ayi non go bo fay non go wada wadi wadaki jotta ka warti kala dum fu seeto be jabani goddo to wakati man do bi adama hokkita bernde mum fu her Allah na goddo do nyawa wakati fere ha wi ayimbe mudum min kam mi andi je am timmi to wakati man do tabi adama hultora o wada kanko do o tawan jawmirawo jafo hakika o tawan Allah jafo ni on do woni e to kanko o hultori o yoyira gidal be Allah bo Allah bo wala haje gidal be mako kanjum be bi bi adama wura hakkunde khawfu be raja bi adama o hula Allah e o tamoro bo Allah do to lattake wakati man o geto o jamo ngam to o huli do wadan o besda dewal o tamoro Allah bo ngam holago jawmirawo man subhanahu wa ta'ala amma nyande to o nyewi o yi o tampi o itta kulol kam o wonda be noy be tamunde o ni on de denodo woni to kanjum annabi yaquba o yatabi ko en la yayasu min rawhillahi illa qaumin dumay kafir wala goddo ta'ata gikke do endam jawmirawo hinna ya Allah se goddo on latido kufurdo o wala yaqda'u amalahum min Allah ta'ala ta'ata be ta'a tammunde mabbe her jawmirawo subhanahu wa ta'ala fima yaksiduna hu her ko be nufoto to adon nufi hunde tamma jawmirawo subhanahu wa ta'ala hokketende kanju woni Allah jabata do a goddo on her bernde mum to lattake woytunde goddo toro Allah o tammoro Allah bo be dume be jawabu ni on woni non o fa innahu la yaqta'u ar-raja o wala ya'asu min rawhillahi illa al-qaumil kafirun o ta'ata gikke ta'ata tammunde ta'ata gikke sey yimbe on lattibe noy heferbe juldo kam konde tammoro Allah yikka gikke bodde be jawmirawo subhanahu wa ta'ala to o nyawduma o tammo Allah noy yambisinan mo to o majjirama o tammo jawmirawo noy wartiranan mo hunde mako yo wani on to dum jawdi mako wodi ko wonni bo o tammoro jawmirawo lornanan ni on woni wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi falamma dakhalu alayhi wakati de be nastido annabi yusuf ala yusuf galu be bi ya ayyuhal aziz ya an lamido massana wa ahluna dur hebi min minim be yimbe amin fu torra yo onona aljad aljad wato kanju woni yo hokkere wakilla tidda am e durru man do be nufori dum to dume do hokkere be famdirego nyamdu wajina bibida'atin musja min ngari be cede tampude cede mabbe ma kuyufde de galanoy kuje de be gaddi man do de gala valeur wama ana famanu ta'am alladhi namtaruhu walakin qalil min garido min gardi be cede ha min keba nyamdu cede man ma de pamare wal aslu irjaf addafu lidafi shay hoku go goddo hunde hunde tampunde kanju woni musjaman wa qawluhu ta'ala ikhbaran anhum jawmirawo do wulu hala mabbe be bi moyo fa awfilana alkayl hebbinan min etirgal adina bi hadha thaman qalil hoku min be saman pamaro do ma kunta tudina qabla dhalik hukumin dum ko gokkanno da min ko arti nabe garbe kosde noy kosde didi be garno watasaddaq alaina sakudo amin bo o hukumin sadaka mana mojudo amin gala ibn jurayj tasaddaq alaina biraddi akhina ilaina ba wi go sakudo amin dume be nufido lornan min dirraw amin o da min gari be cede amin tampude usini etan min to ayetan min bo hokkitin min dirraw amin gala ibn jarir an jahid su'ila hal yukrahu an yuqala ar-rajul fi du'aihi allahumma tasaddaq alayya dum jami mujahid yelika wanyama goddo on o wi'ayo allah am sakkudo amna qala wi na'am innama sadaqatu liman yabtangi thawaba o wi sadaka kam larani goddo on dabbitiddo ngenari inna allaha yajzil mutasaddiqin jawmirawo odon warjo yimbe en yimbe on latti noy o on hokkobe wato sadaka o amma o gardum ha hadise sadaqatun tasaddaqa Allahu alaykum faqbaluha o do sadaka jawmirawo sakkido modon njabe dum bismillah naam قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون قالوا أئنك لأنت
قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين يخبر تعالى أن إخوة يوسف ذكروا له ما أصابهم من الجدب وقلة الدعام جومراو دو أندينين هادو دير راب يوسف بي أندين أن نبي يوسف لم كو هبي بي دغا هكري افهم تري كو نامي فتذكر أباه سهر أرمي باماكو وما هو فيه من الحزن بي سنونغو باماكو هندي لفقد والدهم ولديه غم بابا اون سوي بيوم ان ديدو فو دوك النبي يوسف اون جودي نومتي دو ندبن دي ديربي كو ان لوري كوسغال تاتابال ناستي وي كو موندا بوني مومي غوندي غام ان اندي ها فلسطين بي غوني فلسطين بو حالا ديم بي غوني او دوم دباجي جيلو دي دوم بالي ان دوم براتا كان من بي ماري دا هوكري بو وري وادي هو تولتاكي سادير ما وادي كام نو سادير ما وني وندي دير ورو فونا لادي buran ladde buran satugo to kanjum man wadi de be ngari be bimo da ay akeji dimin gondi hato jotta kam bawo don sey o jodi o numti bone gaba ma ko wondi nda sadir ma ko nyame wala nda ya keji nda kanko bobe bin yaminu fube majji dodo suno ngodo ma huwa fihi min al mulki wa si'ati tasarruf hautade e kanko bo nda ko wondi hande o don der lam o dum mari ya keji pechidi عندها أخذت يوسف رقة ورعفة ورحمة على أبيه وإخوته وقت من دني سيد مهوشي مو درد ماكو دلمي عندما ورتني مو دو حالة باو ماكو بي دردي كوين فانغال بخو البكاء سيئو نستي أروويا فتعرف إليهم وعندني بي كانكو ويتي يوسف وقالوا هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه on andi ko kudon yusuf be derdum na if antum jahilun wakati de latti onon on gadi dum derdume der majjere wa zahir wallahu alam zahir man kam alla burata andugo anna yusuf alayhi salam anna yusuf alayhi salam inma ta'arrafa ilayhim bi nafsihi bi idhni min allah ta'ala lahu fi zalik o andi tin be hore ma ko do be dunga yere alla alla on wimo jotta kam yeccube an woni yusuf man nay nandi daga odon ha bundu jawmirawo neldo jibrilu do mako andini moyo ya yusuf jotta der en chakkinima adon der bundudo tata suna deite atammi wurtago a andinabe ndado woni hande nyalde man atammi andin gobe wakati kambe man be anda sam be anda dum an sam to ni jawmirawo subhanahu wa ta'ala ni warata yakeji mako kala hunde fu wada be hoddirore wara be hoddirore do on Allah wadi dalila ha wadi kambe man be ngari be jodi ha misra man do be dayi dayitindiri wi ama annabi yaqub wakati wara har misra do be biyum en betanum en fu be ngada be temere amma nyande ha be ngurto misra be ngadi dilani ujine jego ngadi ujine jego nak nande be duudi man on giden fir'auna de ibdin kejo nasido yarna be bone do yerna bani israila bone ha alla neli annabi musa der mabbe annabi musa de wari alla umri mo wiyo o hocha bani israila fu o hucha be mabbe gal palestine nden o wurti fir'auna tokkimo fir'auna wari halkinoy halki der mayo ni on de no lati to dum patmajum jawmirawo ni o wadata koddiroje mako nan non o wadi bi adama de o tagi annabi adama o wadi da iblisa dole iblisa sarga annabi adama يامو هل ادلك على شجره الخلد وملك لا يبلى هادو من دو
la yabla do man do wari o ha o nyami do woni sababu wargo meden enen ha dunya latto der meden o bo indo o bo kallindo nanon du woni e todo bo ni on ni on jawmirawo subhanahu wa ta'ala kala hunde fu o do wada dum be dume be hoddirore do man do wi ama annabi yusuf alayhi salam o andini be do be dungayere daga mojo daga jawmirawo kama annahu akhfa minhum nafsahu fi marratayn al-ulayayn bi amri llahi ta'ala o nyukki hore mako o sali wanginan gobe marraje didi artude do bo be dungayere jawmirawo walamma daqa al-hal wastadda al-amru faraja llahu ta'ala min zalika al-biq de lattake wakati man do billi dum saati masin sey jawmirawo hunci yakeji hoyni faqala atafkuruna ma fa'altum bi yusuf wa akhihi wa antum fi halatin min al-jahl on andi ko gaddon yusuf be derdum wakati onon on don der jahilare famakkantukum famakkanatkum mimma fa'altumuhu min adh-dhanbi on kebi on gadi dede ko gaddon fago e zunuba nanon ngien bana yusuf wurtido o yerbamo tappamo o yerbamo tappamo galmu o doggitiri galmu rufu kanyum bo yerbamo hudamo ni on be goni hado man fa inda zalika qalu bi a innaka la anta yusuf kadi an woni yusuf na kambe man ta'ajjabu min makanati nafsihi anhum be kaidini jotta darja mako ga umari do kambe no be goni dila tasinin deidei dubi di be cendiri be mako alla tayin turaddidu dilata sanatayn kadi dilata sanatayn allati taraddadu ilayhi khilalahuma jotta an woni yusuf dubi didi min don gara do mada do min gara min eta min loro min gara min eta min loro nden a andinta min an woni jotta an woni yusuf wa hum la yarifunahu be anda dum kanko ma annahu yarifuhum kanko kam o anditi be qalu ala sabili istifham be dami modo be istifham a innaka alif hamza do hamzatul istifham a innaka la anta yusuf an woni yusuf na qala wi ana yusuf min woni yusuf wa hadha akhi dado bo derdam bin yamin kat manna allah alaina hakika jawmirawo moddo amin ay o moddi do amin ay bi jam'ihi baynana ba'da al firqa be mobugo o mobi hakkunde amin bawo min cendiri dula sinin wa awam dubi duddi min cendiri innahu man yattaqi wa yasbir ko moy innahu ko woni sani ko woni fi ko moy jo o huli alla o lori o munyi fa inna allah la yudhi'u ajra al muhsinin jawmirawo yebata ko ngienari yimbe moinde qalu be bi tallahi gad atharaka allah alaina wallahi jawmirawo subima do amin يقولون معترفين له بالفضل والأثرة عليهم في الخلق والخلق والملك والنبوة أيضا كم ببن بقيرتي بأندتي بمؤيرند الله مؤيدو النبي يوسف أبورني مبه جو مراو أبورني النبي يوسف دو دير دومين وأثرة عليهم جو مراو سبي مو دو مبه في الخلق يرتقدي ينبي أبوتنا مسين والخلق يجيكو ودي جيكو مسين إن دوننا كو وادي بدبو عزيز en don en pama gikku kam timidi debbo on bana mako ngar dum bonder lamu woni nda nema nda dume fu o dabbite bi akai mi wadata non mi zambata ko jagordo am mo fu yotti non na to kanjum nda tagdi retal tagdi dunya fu kanko allah hokki kanko be dada mako enon allah hokki mo yowani mo do don dume gikku wal murki allah hokki mo lamu wan nubuwah allah hukimu anna bangal fahim alal qawli min man lan yaj'alhum anbiya o do kongol wobbe fere wiibe yo derirabe yusuf do kam kambe nabe annabu en gabto be annabu en no do be ngadata de kude de be ngadi do naam wa aqarru bi hadaihim nahwah be patbe giritake kambe man be giriti yesuma ko be ayibe gofol gol be ngadi mo kanko man be ngadi ko be ngadi annabi yusuf ha be cakkini mo her bundu noy non qala wi be la tathriba alaykum al yawm be puddi be don geldi to kai ande wala felore do modon wala felore hala timmi
la lawma wala adba wala felore do modon innama asfahu wa wa asma wa usami min kamido yafu on mi yafake on summa zadahum biddu'a ilahum bil magfira bawro besdani bebe torana gobe noy yafu e o yi allah yafu on o yakfirallahu lakum wa huwa arhamur rahimin o to anibe o yi allah yafu on kanko woni kinnoto hinnetebe ngien ni annabi jomen sallallahu alaihi wasallam wadi be yimbe mudu nde be ngurtini mo makka wala bone ngabe jarnaimo be ngurtin nobe mo o jodi dubi tati nyamdu wala dume wala biden hadon debbo mako tampi mayi ba wurtago mabbe hadon bappa mako abu dalibi tampi mayi bawodon jomirawo riski mo wadi hijra o dilli madina allah sembidini dina silama be ngari be nyami makka nde be nyami makka annabi jo lorake makka o nyami makka kanko be sahabo en o dari o jami be ndabe o wiyo maza tazunnuna inni fa'ilun bikum dume on gikkata hande do mi wadata on hande ka on pat on don der bogolamdu de bi akhul aziz ibnu akhil aziz koma akhul karim ibnu akhil karim der rawo teddudo bi der rawo teddudo o wi ishabu wa antum mutlaqa ndille on pat mo dum yafi to ndani o bone ngay woni nga annabi jomen yarnaka do dawa amma be non fu nyande o nangide o wi ay mbare o wi ay ngade ni bal o wi yo ndille mi yafaka non annabi yusuf wadi be derdum en naam اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا فألقوه على وجه أبي يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم يقول jotta kam annabi yusuf alayhi salam o anditini derdi ko en kanko o yusuf nda do bo bin yamin derdi ko na be don der seyo nde e fudde abe geldito o wi yo hande do wala felore on pat min kam yafake on e o toranibe bo allah yafu on ngam wala yakfiru dhunuba illa allah wala jafoto do sey mojo sey allah kanjum o hokkiti pat her allah o yakfiru allah lakum wa huwa arhamur rahim woy allah yafu on ngam ka on ko on woni kinnowo kinnetebe ngam wala goddo wawata yafago goddo sey moy sey jawmirawo subhanahu wa ta'ala yaqul o wi ithabu bi kamisi haza o wi dille be togolam fa alquhu ala wajhi abi yati basira to on jeyi cakkinol ngol ha yeso mako o waran o do yi'a baba wumi o yibe to on guba kengol ngol wari ngol memi yeso mako ni gite ngarta wa kana qad amiya min kathrati albukha ولاتكي اومينو غام دودوغو بوجي واتوني باهلكم اجمعين او وي غاراني يام غارتي اونوم بي ييمبه مون فوم هادا دا ني بني اسرائيل فوديرين دوبه ها مصر ني بي جوموري لسدي فلسطين بي غارتي نوي بي غارتي مصر ها بي داي داي تيندري بيمي ها وادي يو نوي فرعون وادي بي كو واداتا بي داغا مبارا لودو مبارا غام بي بيدوم يو نوي النبي جو تامي دانييغو نون ها الله waddi annabi Musa man alayhi salatu wa salam nde be mbino mo danyetedo man bo kanyum woni sababu timmugo lamuma kanjum o hulannodu kanjum wadi ko wadatno wadata ko wadatano fu toni on jawmirawo subhanahu wa ta'ala wurni ko mari haje wad surawol ngol fumagol jumlamagol fu dumengol yidi jangingo ko gol jangini annabi jomen Muhammad sallallahu alayhi wa sallama be meden en fumeden ya Muhammad adon der sadirma amma sadirma do annabi jo wanchi daga suratu hud en jangino fuddani en daga annabi nuhu wari ha annabi dume hudu du wari ha annabi salihu ko wadi be der dum en ha dum tokki ha dum warti ha shuaib ha dum warti annabi yo annabi musa ha warti annabi lutu
ha warti annabi Ibrahim kadi annabi Ibrahim adu warti ha annabi dume annabi Lut bawdun ha du warti ha de de yottido suraji man surawol biiden suratu Hud be suratu Yusuf wari ngam munyitin go annabi jumen Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah hollitimo do dum sunna annabu en oh banni annabu en walan tajira li sunnatillahi tabdila ni on sunna Allah kam waylatako ni man an bo munyu bana be yaman jali do bana Allah halki konne en mudum o wadi annabu en kambe ben woni noy dow be mu'minen an bo an tammi woni go dow be mu'minen munyu ballal Allah tammi wargo ballal Allah wari nda enen fu menen julbe do onen andi wakati man do do surawol gol makkinkewol wakati man annabi jodon ha der makka du yara bone wakati man dum dunganaki mo dilla madina ma ngam suratul hud makkiya gol makkinkewol suratu yusuf bo gol makkinkewol do man ni on ni de deno do ha do man do wa kana kad amiya hakika umino kanko annabi yakuba min kasratil buka ngam dudugo wato bojji o wibe waatuni bi ahlikum atma'in ngarane yam be yimbe mon fu onon be famiji mon fu bi jami'i bani yaqub mubgal bibbe annabi yaquba ka fu ngare walamma fasalatil iru wakati de settewal gongal wurti misra jotta kam edon dilla haabe jahabe ceynoya annabi yaqub be kocha dum be ngarta kharajat min misr wakati de settewal man gal wurti misra ni qala abuhum baba mabbe wi annabi yaqub wi alayhi salam wi liman baqiya indahu bikon kona ka funa dilli mawnirabe mawnirabe na odon lottidi be tanirabe be noy na do luttidi o wi liman baqiya indahu ben o luttidi min ahli ibgo yimbe mako o weta inni la ajidu riha yusuf midum mata piyagol annabi yusuf inni la ajidu riha yusuf piyagol annabi yusuf laula an tufannidun tinani ngam tata on johdi nammi en andi tanirabe kam noy to mama to woli fu akayya jotta na hakilo dilli tualaji mako onini o lota do jotta hakilo dilli hey kadi mi tanya on ande wurtini o be bi'a dubi jotta kam o mari dubi na ander hakilo mako woni go ngurtemo to kanju o yata be o ngam tata dume taon bi'a yo min o mi jodditi o ni on o taon jodi nammi laula an tufannidun la tansubuni ila al fanadi taon jodi nammi wa huwa harfi wal kibar kanjum on mangu to mangu wadi go sey polwe lasta noy jillendir go kadi ay lamma harajatil iru wakati de settewal do gal wurti misra gal dabbiti noy gal dabbiti kanana hajatir rihu sey pemni sey hendu wemni hendu dilli yetaymo ja faja'at yaqub sey hendu go warani annabi yaqub bi rihi kame sey yusuf waddani mo be piyagol togol yusuf gol bi ko en jogi go fo wajada rihahu o mati hendu wato onani piyagol limti annabi yusuf gum min masirati samane ta ayyam dummo daga misra ha ayyaha ha berniwol gol be goni wadan nyalde jerati jangal be gelodi amma anden be bawde allah jawmirawo nanni mo piyagol man wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi be tani ko en gombiatamo yimbe wondugo be mako go innaka la fi dhalalikal qadim ana don der majjere mada wato artunde o adon der halaji ma nini ko ni be biata qala ibn abbas wi la fi khada'ikal qadim adon der gofol mada o na be gadi o wofi kadi bolwe o lota do de gala mana wa hazal kalam galad la yambagi lahum kongol be bi mama be bi annabi yaquba do kai ngol kam gol dum gofol hande nay no be an yaquluhu no be bi amu be bi angol li walidihim saru mabbe wala li nabiyillah hanay be bi angol annabi jo allah o na'am faddal نعم فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون قالوا يا لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم
qala mujahidun wa suddi mujahid be suddi fu be bi kana yahuda ibnu isra'il yahuda bi annabi yaquba kanyum man do innama jaa bil qamis wa huwa mulaqahun bidamin kadhib kanko on waddino koltal do marino iyam nyande be bino yo annabi yusuf wa to hunde nyamidum kanko waddino koltal man kanko jogingal fa ahabba an yaksila haza bi haza o yidi o lotra do be do herbende ba mabbe nane kanko waddino suno hande seyo bo kanko onni kanko jogoto wadda o wi derdi ko en gokkedam koltal min yada sabbe maga faja'a bi kamisi yusuf o wari be koltal faja'a bi kamisi yusuf fa algahu ala wachi abi faraja basira o wari be koltal yusuf o wubingal haye so baa mabbe har don go sey baba go gite ngarti warti gi o wa qala li banihi ba'da thalik baawo de gite mako peri o wiata bi ko en alam aqul lakum inni a'lamu min allahi ma la ta'lamun mi wi ay on min mi andi her allah dum ko on andana ay a'lamu anna allah sayurduhu ilay mi andi allah lornan annabi yusuf do do am wa qultu lakum bi mi on inni la ajidu riha yusuf min mi don nana piyagol yusuf laula an tufannidun sinani ngam tata on johdinammi indaha qalu li abihim wakati man dende o wi banni be bi baba mabbe mu'tarifina lahu be do anditi be do kiriti be ko e mabbe be bi mo ya abana be anditi be ngadi aybe be bi ya abana istaghfir lana ya babira wa amin dabitran mi yafuye istaghfir lana zunubana dabitran min zunubaji amin yafuye inna kunna khati'in min latake min wafbe be kugala min gal min kuiro galo saufa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim sesi mi tammi dabitran go mi yafuye o mi tammi yaman go on yafuye ay man taba ilayhi taba alayhi ko moy dabitri allah yafuye allah yafoto on man kanjum bimi en yo tata goddo wi allah yafata ko ko ndi ko giddal galewal goddo on wadi to daga o mayayi o tubi o tawan jawmirawo subhanahu wa ta'ala jafo nanon allawi qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnadu min rahmatillah ya onon fantinbe do ko e mudum ngadi gedde mawde tata e gikke do hinne allah inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an jawmirawo yafuto junubaji fu innahu huwal ghafurur rahim ngam zunuba wala ko burata shirku sirko boto goddo man o tuubi daga o mayay o tawti o mirawo jafu to o tuubi man do na o ya o tawta ko wadi la allahu yubaddilu llahu sayyiatihim hasanat kallude do allah we mbile ngate boddum wa kana allahu ghafurur rahima jawmirawo o jafu o kinno ni on ma sha allah ngam bandirabe yafu e kanyum woni teddugal o allah teddudo o goddo on to o hunde do to o teddudo do ko bi adama atawa noy o yafoto o ni on atawa ngam to anasti ha juude pamaron wala no keido bira wade to abe koji mabbe jari ma ha yeso mawdo ni sengi ayo koori ngadda ni dillu amma tameto o ni on seto goddo on fantini den o yang o yangita ni on de deno du woni o ko wande to goddo o tuubi o waran o tawa jawmirawo o jafo o ni on o wa qala ibn jarir an muharib ابن دثار قال كان عمر رضي الله عنه ياتي المسجد جابر اووي كو هبا هر محارب محارب ابن دثار اووي سيدنا عمر رضي الله عنه لتك كنم دو ورا هر جولورد فيسمع انسانا اننا غدو فير يقول دويا اللهم دعوتني فاجبت wa amartani fa ad'atu wa hadha as-sahr faghfir li goddo man no wiata do amako ya allah anoddiyam mi jabake na allah wi en yo nuddinen kanjum o ya allah anoddiyam mi nuddini wa amartani a umriyam bo ndayam mi jabake mi do wana kima wa hadha as-sahr ndado wakati mbayrari faghfir li ya fa en bi ummu daga caka jemma ha wargo wakati bayraje do dum wakati istijaba goddo ko mo ummo jama ha jemudu o jawmirawo do jippo ha asama wa ga dunya do o wi ayo moy jama tammi mi hokka dum
moy dabitirata mi yafuye mi yafuru ni man dum woni galawi fastama as-saut fa iza huwa min dari abdullah ibn mas'ud o hediti sautu do kam gal toyi on anata dum aseni hasare ibn mas'ud on wadata non qala abdullah wi an zalika rabbulam fa qala inna yaquba akhara banihi ila as-sahr annabi yaquba de biyum en bi usireni dabitran min baba amin yafuye usabbitni bi hawakat subha o wi be sawfa astaghfiru lakum rabbi sesi mi dabitran nan on baba modo yafuye eton den kam wakati man do wakati on bi hani bi adama ko moy toro yama hajeji mum toro allah yafuye ni bismillah فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال دخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم يخبر تعالى عن ورود يعقوب عليه السلام على يوسف عليه السلام هو وبنوه وأهله فقد تحملوا عن آخرهم من بلاد كنعان إلى مصر الله دو يتا دو أندنا إن هردو ورغو النبي يعقوب وري ها يوسف بيكو كانكو بيكو إن فو بندون دي كلا كم بكم واتو زوريا ما بفو كانكو بيكو إن تاني كو إن فات بنغردي daga kan'ana be ngari be jotti misra wa kharaja yusufu wal malik wal umara wal akabiru nas litadqihim lamdo misra man mawdo man nay nandi kanko kam oro bana ministre mbiden kanko oro bana ministre de finance be biata do trésor mabbe wakati man kanjum be ayni mo nena kanko bo jami ko wadi o jami bo ngam kanko on wawata joga godum o nde o nde wurti wurtago mako dangay sey o wi lamdo da ko tammi ukago nai latidi jeedidi payidi do ba wi godume du wakati dumol poyidi tammidi wargo nyama do kanyum do kanyum bo kanju woni yo hokkere kanyum woni seto e o wi moyo butali jeedidi latidi kecci mardi bi kondo kanju woni dume kanjum koni kon jamnata jeedidi jordi bo kanyum tammi wargo noy soyde ko nyame nani o wi be de o wi lamdo kam hala man kan nastidum wi mo handero a wodi darja her amin a kolaado bo ko wadi o wi mo yo a kolaado ngam o sali wurtago dangay de be ngari be bimo o do wari wi mo yo ngurtoda lamdo wi ngurtoda o wi mi wurtata ko sei lamdo mopta rewbe taynobe juude mudum do o jama be min wodi ko tonyo rimi be na sei to mi labi har don go lamdo mopti rewbe go o jami be no hala mon be yusuf be bi kay ha sha lillah yusuf kam wala koko wadi sam min men dabitimo ngam ngarol mako min pada min berde amin noy milanimo har don go o jami de o jami banini debbo aziz go wi debbo yusuf